oɗon jokkeɗade refi fulfulde yamɗe jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ɗo e Sénégal drapeau namben araraya gendire leydi ndi teskama to dakorde konu France naaɓe ngal wokkam saare Dakar guila hanki alkamisa horeɓe konu France e nder Afrique dokki coktirɗe dakorgal ngal ko ɓuuri duuɓi 60 gonal konu France e nder Afrique banggue hirnangue timmi horeɓe diina e aada diwal wokkam goyi jaholɓe konu koɓe mayne gartu hen to guine docteur Faya Milimunu jertini alhaali kiwal makko o horejo fedde politique bloc libéral windani horejo laamu fadde ngu hono général Mamadi Doumbouya Batakuru namdagol yo hiwe omo heewi ñimude laamu fadde ngu diftagol yimɓe e mutinde yoga no ganini no gonanimo ande mayen kero may ley kabruji fodde temedere capanɗe jeeɗiɗi e goo ɓiɓɓe guine ɗannotonoɓe ko alda e sariya fewde leyɗele tubakoɓe pabama nde mbiyen ballama to Nouadhibou leydi Mauritanie ko halfinaɓe maaje to Nouadhibou rewo Mauritanie walliɓe ɗum ko caggal jonte ɗiɗi koɓe waɗi e nder maayo e nder ngo maayo hendu hewndu ngakkene ndiyam e guura saabima waylugol ɓe to ɓe kuccuno to tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama hande ko aljuma balɗe sappo e jeetati e lewru jeeɗiɗi ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi yo Allah hokku en ñallude dow jaam ɗo e Sénégal raya gendire teskama ka dakorgal konu France naaɓe ngal wokkam wuro Dakar guila hanki alkamisa hanki horejo konu France to Afrique hono général Pascal Yani rokki horejo konu Sénégal coktirgal dakorgal ngal ni woni France jofniri ko ɓuuri duuɓi 60 wonugol konu muɗum e nder wuddu Afrique e Afrique hirnangue kono gollodiral hakkude kono France e leyɗele Afrique jokkay kono e mbadi hesiri